Hello, Gilly, Gilly, Anniversaire Saidou Ba, di Gilly, me want money konga, Gilly kona kauri kono kepi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ma provision ɗum noon jammande ko jamma e nder jammaji ko jamma ciftiteɗo ko jamma gandarma teskateɗo eɗen kuccodirɗo e gorko Dimo Dambar mo ganduɗa hoore ma o yeehi haalede Amérique nawi toon ɗemgal pulaar hande noon gueno rokki en fartange huccodirde makko hono Salif Sarr. Salif Sarr rewɓe fulɓe e worɓe fulɓe ɓe hol sirlu joguiɗa sa yimi kamɓe fof ɓe dilla hol secret ma? Secret o fof woni ko juuɗe Allah wallahi fof ko Allah waɗata ɗum eyyi ko wona ɗum ko kadi ko weltanade on télé bedda mi ɓooyi yebde on mais ko hande Allah waɗi eyyi kadi juste yidde wiide tan ko weltare e oɗo jamma hande o saabu Saidou Ba ko sehilam ko guiɗam vraiment kadi ko neɗɗo mo ganduɗa wonko gandumen mi yi hakkude moon exactement kadi ko mawnam aussi way wadde ardimi ɗo ene hande vraiment so ko weltare tan dal vraiment holno jirɗa jamma hande holno jirɗa oɗo public manam holko Saidou liggi mo ganduɗa ko mbawɗa haalande yimɓe beele heddiɓe ne mbawa ñamgude Saidou Ba ɓe mbima neɗɗo ko golle mum tan e balle mum eyyi ko golli ko nani molliri ay sa yi ɓeɗo fof gari sibabune won darde nde o dari eyyi wonde téléji ene haala ɗemgal mum te ene o majjani
hande won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa omo walliti nalankoɓe min komi nalanke so tawi mi yi neɗɗo ne darani nalankoɓe ani gam yidde ƴellide nalankoɓe saabu nalankoɓe wolko kalata wolko jangguinta wolko pindinta wolko tindinta eyyi ɗum ɗon kadi vraiment ko weltare ko golle makko e balle makko ɗon vraiment eyyi widemo yo Allah junnu gurdam makko e darde nde o darani leñol ngol yo Allah ɓoyni ɗum ha ɓooya kadi juura ha juura vraiment o weltare haydara ko wona ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗon gandi yonora Saliou minen jiiɗi annene Saliou gara e terrain hol projet ji Saliou oɗo momani hol projet ji ma e 2022 2022 nana ara inchallah ɗo joni eɗen ɗo henne wonko gonɗen e dow mum seeɗa wa kono noon inchallah e nder 2022 o kala ko wawi arde ma yimɓeɓe jiiru guiri mumen inchallah kono nana ara so Allah jaaɓi ɗum noon min gartanima joni sabu min cohluko minen garayma joni sabu gonko min cohlema inchallah artuma joni